mahota wandane gantuji mum lewru korka nanni somdu yurmende hewndu baraj korka ko farilema ne wadi mahota wandane gantuji mum naflu ganni yoda innamal a'malu binniyati ustabaka tuji bede baraji ma shahru ramadan itande foko lewru gi jangon be tawtoraka dum hoto hat hore ma nyamda yarde tawa hora nela putuda ko hore ma natina jokku dem ko todda kima ine bonna nyallow mama sabu gita mane ko mama arga yaltuka ngannam jaganay anda fo ndambi daydi cuudi ada hora suusa oppo ko mayra korko cikron ko doyngol korko wana doyngol waddira baba est ce qu'on a huli korko tay yalte cuudi jomum ne dambiran hankan ne dambi kalne garda tawa seliyani yaari bangi chocolat ne yaari bangi dum non min haydere mi halane kan korko est ce na anyama chocolat wallam gay jagana la ilaha illa allah neddo yaltat yewride gorko mum anin Allah walli alhamdulillahi rabbil alamin ko yidino ko dañama ala ganje dum hankadi heddima ha wiye jango ko julde jango fam timminta cabantati juldo mu julani fo min ko mi juulo ala ali ala bilali a fami joni noon podden ko jodade ƴeewen ɓaade Allah waɗi kam hankadi ko nena ɗon ko fof woodi ko may woodi ko haajuji aduna kawri ha yeeya a fami joni ƴeewen jango inchallahu rabbi holko podden defde bottayre holne jarten daral ko ɗum podden yewtude ko wona dambade ɗiɗo cuuɗi ɗum jinmi gadda en idée oga bawgal mbiɗa korko ka hankkatide heddeno ko jango woni juuɗe wallahi aga an huuli koor balɗe ɗe fonnoton ko ɓeydede ni balɗe ɓeyde nde bakkar wodana kam ñande balɗe ɗe ɓeyda goppoma nokku hen bakkar korko so gasi yo gas ala korko ala jambare mum a tournade aduna fof a heɓata jambare mum maɗa hankkadi ko heddi ko aduna sa woni hen yarda tan koye tinnare a fami joni noon pewjen jame inchallah mbiɗa jogui ɗo ujunnaji 5 nawa ɗum daral ƴeewa dañji hen tebbuɗi aɗa andi kam hankkama haalantaki ne yiiɗa ko sénégal wona wayri haalande mi wolof lakkanami wolofeje ma ɗe ɗon guila mbayruɗa ikki dewi ɗum guinnen mboraki eyo jam ko jiɗɗa defene ala min kay ko ɗum ɗo tan ni wiyete ne mamadou no wiyete mamadou ne arno galle nde kamɓe mbiyata mamzo ɓi monam rappero ne arno galle nde ko defnoɗa ko affaire tan baɗɗo tebbuli o waɗi pompitereji hankkadi ɗi ɓurni ɗon dereji mum ɗum ɗon tan hankkadi aɗa ñamma ɗum ɗon ɗum jimmi defa or o mi anda ko or frais mi anda ko or saɗa or def ski wallahi or def e mungu Allah ko ɗum somi heeɓi ɗum haydara mi sohlay e puis ko korka ka majjani ha maya waɗani ɗum kumtere min kam so korka ɓenni ni ponmi ko yaade mi ƴeewoya somo wondani sukara so wona gossi tan ko karaw so wona karaw tan ko ruy y a pas de pause y a pas de prolongation ɗum nan ganduɗa ɗum woni liggey ma ko wuccitade korka wallahi wat feere noon ƴeena kam sotaw nanɗo hankkadi mi yarlodira e mum yafodira e mum ndeysan min jooɗi guila min kaɓi ɗo guinne min kalda en yiiɗi haare kono Allah waɗani ɗum bawɗo haare noddamama walla guila pimomi gobbal guinde en ñiiƴe tati mi debbo makko mi nani winene fittannoɗo ha hucci ñiiƴe tati mi anda yes ko nan fiya ɗo ala min hoddanami toon ɓanndu ko ñawda mo hoolay ko mo fof yaltu boowal alhamdulillahi rabbil alamin kay piggal kay hande wona toon woni ɗum ɗo wona toon babba lajjiri assalamu aleykum seydi sow hamadal seydi sow ar jooɗo ga aɗa selli kam ar jooɗo ga mbaɗa e tampere or signat sikkar gom koye fii ɗum min mi pare hunde ko ɓoyi hulani mo noon ala jooɗo ɗo seydi sow jooɗo ɗo ene seedi hulani mo sehlaɓe kawata aflo woni caɗele ɗe an kam eyi gandanɗa hoore mum neɗɗo so haali hunde waɗat min mi ala caɗele e woodi mi wona kaɓeteɗo te kadi ala guiƴam kadi bawɗoni kono aɗa fiya aɗa fiya ala kewmi ko fiide aɗa sakkode kewmi ko fiide anani ɗum noon en kaldi hunde ene weeli tan jomum waɗa eyi kañum ko hajuji te kadi seyɗani moƴƴani ñanden ko seyɗani agal tan ala ɓow kono aɗa andi min kam min mi wayani noon ko fii kam ko koye fiimama ko mbimami ndeɗo hunde ala jambar tan eyi joni noon ko adi seeɗa aɗa yaha juma mbeɗa andi waajo nana ascalaire han kadi kañumne hannde de erago mum e gadane nde ne korko fuɗɗinode e erago mum sakke nde wona goorum a yiyat hannde de softi wonnoon janngo ko julde aɗa yarlo aɗa yaafo aɗa ɗacca haqqe aɗa ɗacca haqqe ne feewi en battini sahaa mo wuuri kadi mamma mbeɗa mantamo no feewi o ko neɗɗo julɗo
neɗɗo tedduɗo neɗɗo belɗo hoddude sabu somi andino tawanno ken koliɗo ko ɓooyi a majjani anini sabu hande guileɗe narɗo en mbino eɗen gadda avance kono Allah hoddirani gaddena avance o muñani men o muñi jonte ɗiɗi caggal mum nden tottuɗemo avance o fami jonte ɗiɗi so jonte ɗiɗi goɗɗe tawti ɗum kam lewru maayi fof o muñi Allah jarama no fewi a yarloɗo yaafo ko kabɗen ɗo ñanden ko wona sago ka jawɗo comme jawɗo tan a fami aɗa yarloɗo yaafo ɗum ala caɗele wallahi ko enen ndendi sabu julɓe so gondi muñodirat wallahi julɓe so gondi tinnodirat ko seyɗan tan wonno te kadi seyɗan yeehi lawol mum Allah jarama nayi lewru mum ni ay lewru mum yaadi alhamdulillah ɗum ko yettere Allah no fewi ɗum nde mitti ɗum noon aha entré fo damal uddaki ɗum noon ko muñal tan ka tedduɗo e galle ma o ka tedduɗo e galle ma o wallahi assalamu aleykum on joguiɓe galleji mumen mo gandanɗa hoore ma ngala jurum ngala haydara on tampere machallah ɓe ndeyi mawɗum bisimilla machallah machallah ɓe ndeyi mawɗum machallah i an kam a fatta mbila bisimilla neɗɗo ar tan jooɗo mi yiɗa bisimilla ha jaddino mi jooɗaki hay fini kam wona yetta tan jooɗo assalamu aleykum Hamadi. mi andama eyi wat ko juulen wuur tan adduma wat juulen wuur koota tan de wat juulen wuur koota ɗum tan adduma jottorga en so jonde addani wallahi kalsam cuklu mbiɗa kalis ma ok aɗa yarlo aɗa yaafo min mi ala haqqi min toujours mi ala haqqi kañum jogimi haqqi tawta neɗɗo toñi kalisam eyi kañum de a tan ñumon ma gabbiɗen dow sey wallahi nufune ɗum noon arɓe ñamla tan ɗumen ko ngari ñamla min arno ɗo ɓe so joɓani ɗum wona haajam min kamɓe ɓe aɗa wawa haaldude mabɓe so tawi mi jiɗi ɓe joɓani min ko en ala ko yoɓete gogol ɗum mabba luuɓi yo luuɓani kane ham ko woni gogol ɗum min mbiɗa ɗum lebbi tati lebbi tatol ɗum lebbi tati o ko nder ham gogol luwas luwas hol ton o ko gallam so fami ko kanko dokkumi la ilaha illallah police ne woni ɗan woni ono police serne ni an woni julɗo cas an hoto yarlomi hoto yafol hoto ɗaccalmam haqqi an a wona an ka julɗo cas addoy police e heɗem seeɗa an bayil manguel ko bayil iblis an kam koye yeeso ma gallam gallam mi heɗaki hoto yafol mi heɗaki wona ɗum mi heɗaki seeɗa heɗomi a heɗoto an ka jas o ko sehilam kono hoore nde ko heeli o helani sa yimo tan anda ɗo haqqillo wona timmuɗo fewi eyyi joni noon ma laaɓ so sa yi ko tawi haali ɗo ma laaɓ heɗum seeɗe ma laaɓemi heɗomi wor ɗum ni heeli yo helani ay ko wino ho waɗi ɗum ay heeli yo helani galle ma hama addanta police min mi rewraki lewru kanko rewre so police ari yo nawmo oɗo kaliso fof ko oɗo jogui ɗum kanko o moni c'est celui là yoni noon eyyi aw joni waɗatani de a boratama galle an kaya dañi bone parce que heɓtimi fewi ene wiye ko galle mum deferi ayyo o ko gueƴum bokar bismilla buk nder dañi bone ɗum gonirɗa ɗo mi nani ɓe nemata rewɓe fat o ma fiye son piyani mo ƴoƴata ɗum heɓtinimi humu dow gumfok feera poni ya wona min ko hammadan nen hen omoni hen ala hen Allah ne feeri ala c'est pas forcément de ko woni yo Sabu koko for la eme kore Farilla nelado Ramadan Sharu Ramadan Kareem